production de DIELLA TV. mayi keɓani immede an Allah waɗino boof jiiɗa bamma ha mawnuɗa ganduɗa holko yimɓe jikku mum minne kadi mi dañi ko heewi wonmo ganduɗa meeɗa fooɗe guite mum e ɓiyum mi yewanani Allah hay saaha goto kono ɗanngal ma Oumara ka karu noon duwaw min tumanima kadi tomi tomi ko waɗa ni waɗa ni o waɗa ni on ɓorno silama fo serdi batikiram ande wona yi mbiyam yo ɗo hande kadi tumami ayi ko ginnal fof om deƴƴi tubaɗa ko maroma rew kam natti wawɗum o nene nder suudu a yettu ko wonda e waddini aɗa subikino komin mbaɗa hatta min andira ham bandiyagal torani bandiyagal yo dokko hande kadi happeme warɓa ɗum e mbilalde e warɓe mbimi ala on tan so tawi anda jikkam jikkam ha ma yo dokko hande mi haaldimama tan ya walla mi tan mi wawa haala mbimi sa gayni mi feccita gueɗe mi ñaga Allah gayni ngol somi tawi toon ko mbawmi taw toon foof nani so neɗɗo so unugal so leggal ko cabbi tan e leɗɗe sina meɗe mbaɗa mi yeytade ɗum mbirmami ni ko noon min de wonda ɗum tan sa wonda ko mbiɗen kuuf wadde mi jabri Allah mi hetto ɗo moƴƴi mi wona caggal ma tino damal nayam ngal mami tawɗo nagge ette Allah ne seedi mi yi nin ko wino fof nin mi yi alhamdulillahi rabbil alamin Oi, mãe! Não! Garegai! Mirane! Mas só deu wado, toma cá. Agora essa só Mama só deu cartão por mal. Sabe que não. Hey, ana nodda de para wadi hen dunguma. An nodda. An ko heedi du gonduda. Ko heedi du gonduda. An hay miñana waada dundu men maaro ki hide nyama. Ko jiida fora ka cododo cungal ma tan dal orba hen de nyama. Oto jungo ma naati hen de kamɓe ñaama a faami wona heege gonduɗa gogo koɗo maɗo foti ni ayiɗo no foti ɗum ɗon heewi wona longere wottere woni ɗo ni mbiya goggo koɗo maɗo no way hewde ni fof so heewino a meeɗino aɗa heede ñaama yonon ñamata en i ko ñamata sa woy woya maya bojji seeɗa ndimin ko natti sabde bojji ma ngala hen ko ñama so ñama minen mbal gendu ko ɗo oɗon noon ko gaynude koɗo mara ɗum ɗon heewi mbal gendu o ko ñam mi ñam cukkuɗa natti mi haaldal min kala mami sa fiino noon tan ndema daji jam amani non wona mbiɗa mi ñama wona mbiɗa o ñama wadde mi ñama ko haajuji moɗon seedanagal ma ngala addama wade nda yeso yiɗi kanko mawnata an ko ɗo ma e ray galle to fay to parnama yo ware to paruɗa a jaltinama galle o kono rewonte an kam jinnaɗo fo yiijey ma ala ɓe pijjata pala ni so wona ɓeeɗo muynoɓe an sagar gorko poɗɗo liggoyade dartoya daña artira e galle wa woni jando askal o kono rewe ɗuɗa ɗo muɗum mbaɗa ni woni naw boono papa seyɗineji ɗi jaada e seydanagal muɗum min sa wayi pottude en fof min neɗo wawa bonnuɗin tan min